السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. bandiraɓe dental diine TV, bandiraɓe yeɓoɓe heɗotoɓe dental diine TV, ɗo gonɗon ene gonirɗon e dendagal jokili windere nde. on mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. caggal nde jettuɗen Allah en juule annabi o muhammadin sallllahu alayhi wa sallam. woto e moɗon fof ɗo woni salminama juurama. musidɗo moon ceerno aliyu alpha Ba, en garti kadi hannde e jokkude yewtere men e jewte men diiniyankoje ɗe gadoɗen wadde aljuma kala ɗo e dental diine TV. alhamdulillahi rabbil alamina. hande kadi eɗen jokka yewtere men ko fati e julde, fi bayani fadliha, ko fati e julde e ɓuri juulu, ko ɗum jewteten hande. juulu noon faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. noon annabi o sallllahu alayhi wa sallam habriri en, janginiri en hunde juulu. Allah subhanahu wa ta'ala farli ɗum e kala juulɗo gorko e juulɗo debbo. ɗum is amara allahu ta'ala biha fi kitabihi. Allah subhanahu wa ta'ala yamiri ɗum e deftere muɗum. o nili annabi o kadi sallah ah sallam yettini en golli kadi jiiɗen. Allah subhanahu wa ta'ala haali ɗum e deftere mum qur'ana fili kewɗi kewɗi omo fillira haalde ko fati e juulu. o heewide ñimne juulu, ñimne juulu. aqimu salata inna salata kanat ala almuminina kitaban mawqutan. kanko Allah subhanahu wa ta'ala o yamiri jiyaɓe makko ɓe rewdemo, rewidemo kadi juulde. kono juulde kadi ñimnude juulu, kono juulu ko kitaban mawqutan, ko waktuji, koko dottana e waktuji. juulu waɗi ko waktuji, ko mawqut, koko dottana waktuji muɗum. ɗin waktuji ɗum wiyete farilla. kon ɗum tusibar, takkusan, futuro, gueeƴe, subaka, koko waɗi waktuji muɗum. wona a yamirama ya juul tan nde jooɗoɗa fof juula, ala ko ma waktu mum yon. ɗum waɗi o filli ni kadi rende kadi waktuji ɗi, rende waktuji ɗi. hafizu ala salati, hafizu ala salawati wa salatul wusta. tawiɗo Allah wi so ndene waktuji ɗi, ndene waktuji julɗele, ndene julɗele ɗe masalan maana waktuji men. wa salatul wusta, e julde hakkundere. julde hakkundere noon wiyama ko takkusan. ɗo woni ɓuri wonde mashhur ko
konguɗe jaaruɗi salatul wusta julde hakkundere ko julde takkusan haɗe ha konguɗi goɗɗi ngari hen won sifiɓe waktuji goɗɗi yiɓe tusubaru won wiɓe ko subaka kono ko ɓuri yarede ɓuri lollude ko waktu takkusan woni salatul wusta ɗum waɗi salatul wusta takkusan joom ahlullahi en joom bindi en fof ne kawri takkusan ɓuri moƴƴude ko juulede law hay sinno wona dental hay soko an goto e hoore ma ɓuri moƴƴude ko juulede law ɓuri moƴƴude ko juulede law nde won noon Allah subhanahu wa ta'ala e nunɗal makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala jiyaɓe makko goto fof neɗɗo fof tagaɗo ene jogui malaikaji ñaldoji e ma sappo ñalde ma ha hiira joftoya malaikaji sappo gara mbalde ma ha hiira ha weeta dawa kadi ñaltoya kadi goɗɗi kadi gara noon tan gonirta e ma ha ɗo Allah hanni balɗe ma fof ɗum waɗi ene moƴƴi so tawi ɗi ñalde ma ha takkusan wiyama ko takkusan so juulama malaikaji ɗi jahat goɗɗi kadi jippo gonda e ma futuro kadi ha weeta ɗum waɗi so tawi wiyama so malaikaji ɗi duttima to Allah subhanahu wa ta'ala so Allah ɓuri andude neɗɗo o ɓuri andude malaikaji ɗi Allah ɓuri andude neɗɗo o kono on namdito malaikaji ɗi mbiya min goppimo omo juula min tawimi ko omo juula so ɗi gari ma subaka ɗeɗi kuwata takkusan hawra a juuli ɗum noon mbiya jomam min tawimi ko omo juula min gaccatamo nde kadi ko omo juula seeɗen fagal malaikaji seedi e magal Allah ɓuri andude kono omo jaɓa seeɗen fagal malaikaji ɗi sabu jurum nderu makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala e jiyaɓe makko ɗum waɗi juulu ko hunde mawde no feewi no feewi no feewi juulu ko hunde mawde jaalaha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam as-saniyati min qawaid al-islam al-khamsa juulu noon nela sallallahu alaihi wasallam waɗi ɗum ko kañum woni jogru ɗimmiru e nder jogri l'islam joyɗi jogri l'islam ko jogri joyi l'islam ɗi ko juulu sallallahu alaihi wasallam waɗi jogru ɗimmuru holɗin jogli joyi o wi kanko annabi o sallallahu alaihi wasallam buniyal islamu ala khamsin shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa iqami salat wa ita'i zakat wa hajjul bayt liman istata'a ilayhi sabilan wa sawmu ramadan o wi ɗiɗo jogli joyi woni jogli l'islam jogdu adindu o wi l'islam mahi ko e ɗiɗo jogli joyi holɗin jogli joyi jogdu adandu ndu ko shahadatu sennude Allah jabde Allah masalan mana ceerna deweteɗo ala sona Allah e gonga ceerna deweteɗo kanduɗo e rewede ala so wona Allah subhanahu wa ta'ala on tan goto handi e rewede woni kadi deweteɗo e wirtede kadi juulanede walla hoodede ko Allah subhanahu wa ta'ala goto jaɓa kadi annabi o sallallahu alaihi wasallam gonɗina jaɓa nelaɗo Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa gonɗini Allah jaɓa nelaɗo Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam jaɓamo ko e ko addi ko fof ɗum ko jogdu adandu nde won noon ko annabi o sallallahu alaihi wasallam won e laama ma won duuɓi hade juudu tellade won riwayaji kabri ma won duuɓi sappo juulu ala ko gonɗinde Allah tan ko jabde Allah tan jaɓa nelaɗo Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam
ha noon juulu telloyi gueɗe keddiɗe fof jamiroya julɓe ɓe mbatti gollude ɗum ha nde o royɗa ɗum kadi ko fannu goɗɗo o yinotede Allah subahanahu wa taala o arimo artiri juulu e mawnugol juulu. Allah subahanahu wa taala wi lomtinta hay goto wona malayika wona wahyu komo arana hoore makko tottamo. ɗum kadi ko sifa goɗɗo men garto hen inchallahu taala ko hollude tan mawnugol juulu. o wi jogtu adana ndu caggal ko jabde Allah gonɗina nder almu sallah sallam. jogtu ɗimmiru ndu ko ita e zakati tottude askal. tottude askal so tawi a dañi ko askini, so a dañi ko askini gaska woni tati e hajjoyde suudu Allah hormanteru. sa dañi ko en hajjinoyma jawdi ma jeel timmugal walla kam a dañi ko en hajjinoyma aɗa selli lawol no holni ko farilla e ma e gurdam ma lawol gotol. ko farilla e ma gurdam ma lawol gotol. sa waɗi gotol ngol woni farilla, so ngol ɓenni hankanti sa dañani sa hanni ɗon a itti farilla ma. sa dañi noon a ruttitima laabi kewɗi keddi hankanti ɗum ko sunna tan. sabu nabi sa sallam waɗi ɗum kono ko gotol woni farilla e dow ma. ngo sawmu ramadan e horde lewru korka jogdu joyɓuru horde lewru korka. kellifaɗo mo ganduɗa kellifuye heeɓima o yettima e duuɓi kellifuye shariatul islam waɗɗini e makko horde hankanti korka waɗɗini makko woni farilla horde nde ko farilla e makko. ɗiɗo woni jokli joyyi: jabde Allah, jaɓanira Allah sallallahu alaihi wasallam, gonɗina Allah, jaɓanira sallallahu alaihi wasallam, totta asakal so a dañi ko askini, hajjude suudu Allah hormanteru, e horde lewru korka. ɗiɗo mbiyete qawaidul khams. e ñimnude julde tan maana e ñimnude julde. janani ñimnude julde noon wona julde hande woppa janggo, ala ko ñimnude julde ko ñande foof e Allah. ñimnude julde taw ko ka juulowo hankkadi juulde waɗɗima e ma hankkadi ala woppude juulu. ɗeɗo gueɗe kalaɗo ɗe foof eɗen mbawi wadde gantu mbasa wadde de lomtina. saabu ko asakal so tawi a dañani ko askini jawdi kaddi gurdam ma, sa dañani ko askini askal fukkima e ma an hakkadi ko farilla wonno e ma. sa dañani fukkima e ma. hajju ko noon, so tawi a dañani ko hajjinoyma ala kajjinoyɗema, a dañani jawdi ko hajjinoyma lawol kadi hollaki saabu saka jara koyɗe kajjinoya hoorema. sa dañani kadi hajju fukkima e ma, ko farilla wonno e ma. kono sa dañani hajju fukkima saabu ko liman istata ilayhi sabilan. ramadan horde lewru korka wonne ko farilla e dow ma, kono noon ene fukko hen sahaji so tawi rafi waɗi ha mo ganduɗa a wawa hoorde tan asalan, walla ko ganduɗa asalan omo wondi e rafi, wonɗo tolnoto o ñammina, wonɗo tolnoto boom hay ɗum ko ene yiiɗa tan ñamminde wasa horde, saabu ene won lor fittade makko wawi heddade hen. ɗum kadi la yukallifu llahu nafsan illa wusaha. may garo hen seɗen garoye inchallahu taala haalde ko fati e ramadan tawa eɗen jaño hen kalden hande
joni noon qawaidul hamsi ɗo ɗeɗo gueɗe joyi o wi juulu fa tariku ha yuktaru shar'an o wi woppude juulu walla ɗiɗo gueɗe qawaidul hamsi kalaɗo ɗi gonɗi farille e maɗi na tengti noon e juulu mo ganduɗa kañum woni hoore o wi so tawi neɗɗo woppi juulu ene ware e shar'iyya sari en yamiri yo ñawal sari Allah yette makko o ware ko belsidiri juulu ko julɗo wonno walla o woppi juulu walla o sali tan ni julde o omo sakkitine yo juul so tawi o juulani sariya ñaawe makko wargo o jiida noon mutahawana mo ganduɗa ko belsidir juula hande woppa janggo walla wona e gueɗe e qawaidul hamsi kalaɗe ɗi nde wonno juulu ko juulu tan woni sa woppi tan a hefodiri kono mutahawana mo ganduɗa ko oɗo ko belsidiɗo won hen gueɗe waɗa won hen gueɗe wasa wadde o wiyete ko fasiq ɓe ganduɗa ɗeɗo ko farille makko gonnoni walla ko gueɗe islam goɗɗe ɗe kono ɗeɗo o waɗa ɗeɗo o welsido on wiyete ko fasiq on wiyete fasiq nde wonno juulu kañum nabi sa sallam wi inna bayna arrajuli wa bayna al kufri tarki salati o wi hakkude neɗɗo la farqa bayna muslimin wa kafir illa tarki salati ceerunal ala hakkude juulɗo e kefere so wona woppude juulu juulu tan gontata wadde gonɗa juulɗo sa woppi juulu tan woni kefere gueɗe keddiɗe fof kala hen guel goppuɗa ko bakkat a dañi bakkat kala hen guel waɗani a dañi bakkat a dañi bakkat no tubana Allah duttoɗa e bakkat kono a wiyata ka kefere juulde noon ko kañum tan woni bayna rajul wa bayna al kufri tarku salat woppude juulɗo sa woppi juulu tan hakkude seerde hakkude juulɗo kefere tan woppude juulɗo sa woppi juulu tan wonti kefere saɗa juula ka juulɗo heddo noon ñawoje goɗɗe gonɗe e nder juulɗe baɗɗiɗe juulɗe e poɗɗa wadde bawiɗe juulɗe nde wonno juulu kañum annaha tawiru nafsi ene woto zakkiya juulu ene laɓɓina neɗɗo o laɓɓina fitanu neɗɗo ha laaɓa juulu laɓɓina fitanu neɗɗo ha laaɓa so tawi neɗɗo o ne toppiti nde won noon juulu ene senna neɗɗo o ene laɓɓina neɗɗo yunaji bihi abdu rabbahu neɗɗo ko juulu woni neɗɗo ene gongodira hakkude mum e joomum Allah subhanahu wa taala aɗa haalda e Allah tan aɗa hucciti Allah ala keerdodiral hay hunde aɗa gongodira e Allah subhanahu wa taala ko juulu sa darima tan wi annima habbiri takbir Allahu akbar hankandi ko aɗa gongodira e Allah ko Allah tan kuccidirɗa ɗo ala keerdodira hay hunde ala heedo ɗon hakkude ma e Allah subhanahu wa taala ko an tan aɗa wona rewde Allah aɗa huccite Allah aɗa haalda e Allah ala heedo hakkude ma e Allah subhanahu wa taala إذ أنها تنهى صاحبه عن الفحشاء والمنكر نجول ɗum waɗi njuulu so a wayini a ɗiggini a moƴƴiniri njuulu woni njuulu tanha sahibu anil fahsai wal munkar ene haɗa juulowo so tawi a ñimni njuulu tigi rigi aɗa juula a ñimni njuulu ma ngu ene ittuma ene yaltinma e anil fahsai wal munkar geɗe bonde geɗe gañaɗe fof njuulu ngu yaltinma hen ha laaɓa njuulu ngu laɓɓinte ha laaɓa tadhiru nafsi laɓɓina fittanu mbo ha laaɓa hankanti yaltinma noon e fahsha e munkar geɗe gañaɗe e geɗe bonɗe fof njuulu yaltinte hen ha laaɓa njuulu yaltinte hen ha laaɓa cer ha laaɓa are hadis annabi sallallahu alaihi wasallam mo njuulu mum haɗani ɗum fahsha e munkar geɗe bonɗe e geɗe gañaɗe so tawi juulɗo komo juula neɗɗo ene juula njuulu ngu haɗanimo yaltinani laɓɓinanimo e geɗe bonɗe e geɗe ande gañaɗe geɗe cakaneje geɗe darate geɗe karmuɗe wonande so njuulu ngu yaltinanimo hen ngu njuulu ɓeydantamo walla hay hunde so wona woɗɗindemo Allah subhanahu wa taala o wi man lam yanhahu salatuhu anil fahsai wal munkar lam yazidhu illa bu'dan o njuulu mum ngu woɗɗinani ɗum geɗe gañaɗe e geɗe bonɗe kene wona sababu faggitade bakkutuji ɓeydanimo kulol Allah
ɓeydanimo woɗɗitade geɗe bonde so juulu ngu waɗanimo noon juulu ngu nafatama hay hunde so wona ɓeydade woɗɗindemo Allah subhanahu wa taala o dañata e juulu he so wona ɓeydade woɗɗude juulu so wona woɗɗude juulu so wona kay juulu ngu o daña goɗɗal walla masal mana woɗɗitademo Allah juulu ngu woɗɗinimo tan Allah ɓeydo fof juulu ngu fonno ko ɓattindemo Allah subhanahu wa taala laɓɓina ɓernde makko nde hawa laaɓa juulu ngu fooɗamo ɓattindemo Allah kono so tawi juulu ngu haɗanimo serdanimo geɗe bonɗe geɗe kono sababu wadde fagade bakkuduji ɓeydanimo kuulal Allah juulu ngu nafatama hay hunde so wona woɗɗade Allah subhanahu ɗum waɗi kanko annabi sallallahu alaihi wasallam o namdanoma indema su'ila o namdanoma hole geɗe o wi assalatu o wi julde ra'sul amri o wi kanko annabi sallallahu alaihi wasallam o namdo wi ra'sul amri ra'sul islam o wi hoore golle fof al islam assalatu julde o namdoma anil islam o wi al islam o wi ko salatu ko julde woni hoore golle ra'sul amr assalatu o wi golle fof o diine o wi neɗɗo o golle makko ko adi hen fof ko julde wo umuduhu woni kadi dowasgal l'islam o wi l'islam neɗɗo l'islam julɗo o wi woni hoore golle makko e l'islam fof ko julde julde addi hoore fof wo umudu ha o wi kadi ko juulu woni ngorondi anene l'islam juulu woni hoore golle fof juulu kadi woni ngorondi ndi juulu woni ngorondi man aqama salat faqad aqama din wa man taraka salat faqad hadama din kanko annabi sallallahu alaihi wasallam kala ñimnuɗo juulu on ñimni l'islam wurtini l'islam darni l'islam kala ñimnuɗo juulu o wurni l'islam o darni kala ɗaccuɗo juulu on ɗon yirbini l'islam yirbini diine masal mana darnimo juulu tan o ñimni diine o darni diine so woppi juulu o yirbini diine ɗum waɗi ko juulu tan woni baynal rajul wa baynal kufr tarku salat hakkude neɗɗo e l'islam mum ko juulu tan so woppi juulu tan o natti wonde juulu o natti limtide juulu e nder juulu kadi e hoore mum juulu ngu fof de neɗɗo gollata e juulu ko tinda ko fof indema suuɗe neɗɗo kanko annabi sallallahu alaihi wasallam o namdamo ayyul a'mal afdal hole golle fof ɓuri moƴƴude wi assalatu li waqtiha juulde so waktu mum yini en kalin to mbino juulde inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawqutan ay ko dottana waktuji juulde koko dottata waktuji juldeteɗi ɗum waɗi o wi ɓuri moƴƴude e golle fof kanko sallallahu alaihi wasallam o namda o wi assalatu li waqtiha ko juulde so yonti juulade e waktu mayre kadi juulu kadi koko laɓɓinta neɗɗo ne kaali joni kanko annabi o sallallahu alaihi wasallam o namdanoma o wi yeru julɗele joyɗe no ɗe mbayi e neɗɗo waktuji ma joyi ɗi no ɗi mbayi e ma an neɗɗo no mbayi ma e laɓɓindema sernudema e bakkutuji oɗo kiiru o wi way kono caargol anandi maayo welgo tawa ane damal suudu ma hen daare fongo maayo daare fongo maayo aɗa ɓufto yuktahmu fi kulli yawmin 5 marrat ñalawma fof aɗa looto e gonɗon maayo walla ngoɗo caangol fodde laabi 5 ñalawma fof garɗo aɗa looto hen laabi 5 o wi so tawi neɗɗo wayi noon fama tawra yubqa min darani mbete so neɗɗo wayi noon ñalam fof looto laabi 5 e ngoɗo caangol woni damal suudu ma tan beele en yiye tuundi ene hedde ɓandu ma
sahabaɓe ɓe jaabima la che on kay haydara heddata ko ɓandu neɗɗo ñalam fof laabi 5 jigga ɓanduma ha laaɓa tuundi fof heddata koye ɓanduma haydara tuundi haydara heɗo o jabtiɓe noon o wi fa inna salawatil hams o wi tuzhibu zunuba o wi julɗe ele joyɗe ko noon mbaye neɗɗo kono yerum ngol ɗo cangol tan tuzhibu zunuba kama yasibul ma daran o wi noon julɗe ele joyɗi mbayi laɓɓi nan neɗɗo dendagal e bakkutu ceerdema e bakkutuji ha laaɓa hono no lototo laabi 5 e cangol ñalam fof o ɓanduma ko laaɓani noon julɗe ele joyɗe ittirta bakkutuji makko ha laaɓa hono ndiyam ɗam laɓɓinir tuundi ɓandu makko ni ari hadis kadi kanko annabi sallallahu alaihi wasallam o wi wonani hay julɗo goto omo tawe walla omo tawoyi walla omo tawtore waktuji farillaji makko joyɗi wonani hay neɗɗo goto mo ganduɗa omo tawtori e waktuji makko joyɗi waktuji parlaɗi e makko ɗi o moƴƴina sallige makko o wadde hen husu ko wiyete husu o moƴƴina hen kulol makko Allah sabu saɗa rewa Allah jadinta koye kulol Allah moƴƴina rukunuji ɗi e sujudduji ɗi e darɗe ɗe o timmina tan fof jungo ruku ha nanggol e koppigol e ƴimtogol ngol e sujjugol ngol e fof o moƴƴina tan rukunuji ɗi fof ɗum waddi hen kadi husu kulol Allah o juulira noon waktu fof omo juuli noon o wi wonani ɗum illa kanat kaffaratan lahu lima qablaha kala juulde nde o juuli so juuli julde wonde hen nde yeeso nde nden julde kadi hafarnanmo kadi bakkatuji ɓennuɗi hakkude mum enen nde e julde adinode nde kadi julde fof nde o juuli adinde so juuli hakkude julde e julde neɗɗo bakkade ne sewi ne yaawi tinata bakkade no waɗirte bakkade sabu ko wonata sababuji neɗɗo bakkutinde cheytane ne heewi doole enden gueɗe fof kono noon so juuli julde o moƴƴini julde nde o moƴƴini salligo o moƴƴini rukuoji ɗi e sujuddaji ɗi o timmini julde ha timmi ene wona sababu julde nde hafranedemo bakkatuji makko lumbide hakkude julde e julde fof no pamirta hakkude julde e julde fof arde momta kadi bakkatuji ɗi o faggi hakkude on waktu e waktu ɓennuɗo ɗum noon o wi ko malam yutal kaba'ir ɗon noon ɗo neɗɗo renti bakkatuji mawɗi ɗi kono bakkatuji tekkosi ɗi fof anne julde nde fertoto ɗumen ha laaɓa wiyete bakkatuji mawɗi noon ko wayno warde hoore en yarde sangar en jina en ñoore en e ko nandi hen ɗiɗo mbiyete bakkatuji mawɗi jattudinde ajade jinnaɓe yarde sangar en aɗa andi jina en ɗe gueɗe wiyete bakkatuji mawɗi so rentima ɗeɗo gueɗe bakkatuji mawɗi hankkandi bakkatu on toson kono tinani kon fof ɗi ganduɗa ɗi ene mbawno lordema ɗi bakkatuji fof juuɗe ngu fertoto ɗum ha laaɓa laɓɓinema e bakkatuji makko ha laaɓa waktu fof mo juuli noon waktu o laɓɓinta bakkatuji hakkude ndun juuli e juudu ɓennugu ngu wa sallllahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam en dartiniɗo kadi windande men hannde ha inchallahu taala aljuma paaɗo inchallahu taala kadi jokken yewtere men diinayankore en calmini dendagal yeɓoɓe dental diine TV to goni e aduna he en calmini ceerno men ceerno Yahya Ly ɗo dental diine TV yo Allah hokken ñalde jaam